Alekus 070-37-500-670. That way Dennis Mandala. Ande tegal modern happy Baba Yali warti ango Fatima tu warti Mariama Belum wala beta. Annabi jo Baba Yali warti ango Fatima tu warti Mariama Belum wala weta. Bangal modon hauti ko moy fami Ikon e mawɓe fundaɓe ɗon yaali Indiraɓe noddi e fundaɓe yaali Hande Baba Yali bangi Fatima. Jomo meɗen Baba Yali hande bangi Amariyama ko ɗum Fatima Dalila ɓangal moɗum mi yotti. Baba Yali warti ango Fatima tu warti Mariama Belum wala weta. Hande wala beta nder manga Idris Mansala ndami yotti Ko onno dami ɗan amanar Hajiya Hajiya Samira ko moy andi. Baba Yali warti ango Fatima tu warti Mariama Belum wala weta. Alkawal shaka murshiki hande ko moy andi Kenya na ɗum hande Derɗiraɓe mon funda ɓe hawti Della ɓangal moɗon ɓe hawti. Baba Yali warti ango Fatima tu warti Mariama Belum wala weta. Se on joɗa jonde jam ha shaka moɗon Jonde tegal munyal arda Ango amarya se on fama Allah hokkuwan ɓikkon barka. Baba Yali warti ango Fatima tu warti Mariama Belum wala weta. Baba Yali hakilan debbo maɗa nder sare maɗa ndamo warti Nyamu yaru mako ɗon ha maɗa Amarɗo munyal min mi fami. Baba Yali warti ango Fatima tu warti Mariama Belum wala weta. Dalila moɗon himɓe dama ɓe hawti Himɓe Kamaru nda ɓe yotti Himɓe Kalaba nda ɓe yotti Himɓe Abuja fu nda ɓe yotti Himɓe Kaduna ɓe yotti Himɓe Adamawa fu yotti Har himɓe Jos fu nda yotti Himɓe Jalingo fu ɓe yotti Milari ɓangal maɗa hawti Ayeyiɗe belɗum mi fami. Baba Yali warti ango Fatima tu warti Mariama Belum wala weta. Komoy darwa ma
dami don yima yimɓe waylite dami don wama an fuwa don dimba worɓe don wama rewɓe don wama ton don wama mawɓe fu don mema inniraɓe don dimba dotti en don mema